أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العزيز القدير، والحمد لله السميع البصير، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد، وسر الوجود وروح الوجود ووجود الوجود، لولا وجوده ما وجد الوجود إلا وجود الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله. بندرابي جولبي، بندرابي مسبي، on calminama, on bismama. Enen payi e wadde programme yewtere men, yewtere korka e ganduɗa e seen men biyeteɗo Fouta Plus. Eɗen ganni wallodirde dendagal musidɓe e dendagal julɓe e nder lewru korka ndu, e addude hen hadisaji e ayaji alqur'ana ganduɗa kala ko ina haale hen ko haala Allah e haala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e sahabaɓe wondi mum. Ko hen garten wallodirde yimɓeɓe kala ñalawma inchallahu so Allah haaji ma en gaddu yewtere taw ko ganduɗa ko wallodirde men e wallodirde yimɓeɓe holno neɗɗo o wuurite nder lewru korka, ko holno wawa darrade e nder lewru korka ndu ha wawa dañde baraji comiɗi e lewru ndu, kadi ha wawa rende baraji ɗi oɗo pertude ɗum. e tawno lewru ndu Allah wi as-sawmu li kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma, o wima as-sawmu li. Allah subhanahu wa ta'ala wi kala ganduɗa golle bani adam ko kañum, kala ko mbaɗɗa so we joɓeɗa illa korka noon korko kanko Allah subhanahu wa ta'ala yoɓanma, ko kanko jeeyi ko kanko yoɓanma. ɗum noon bandiraɓe tinnoɗon kadi onon ne mbaɗon golle mon wadde abonné e wadde partagé e wadde aimé, kadi e namnade kala ko neɗɗo yiɗi namnade e diine mum yo namno inchallahu taala, ma en gadduma jaabuji ɗi so hawre welede Allah, kadi boni fof kadi waɗa ɗum ganduɗa ko sadaqa jariya. ɗum noon inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.